Leydi kala ene jogii jimol bakkorgol muɗum. Ngol ɗoon jimol bakkorgol, so tawii ngol yimaama e to ngol waawi wonde fof, kala ɓiɗɗo leydi jeyaaɗo e nden leydi ene yiita heen hoore muɗum. Sabu ina jerfina ɗum, ina softina ɗum, ina holla hoore muɗum ko kañum tigi jeyi ɗum. Leydi ndi njiiɗon kala ene jogii jimol ngol jeertini, ngol heɓtini hoore muɗum. Heewi tuugnaade ko e ganni muɗum walla ngonka muɗum nde waawa yaltinde jimol ngol. Ngol ɗoon jimol noon heewi yaadude ko e bawɗi muɗum kadi keeriiɗi. Heewi wone jimɗi ɗi nganndanɗaa njibinaa ko e nder fitina, no jimol leydi Guinée Bissau, no jimol nganndanɗaa hoore maaɗa leydi Farayse, ko jimɗi ɗi nganndanɗaa ko e saanga fitina yaltinaa, ko ndeen ɗe paggaa, ɗe tafaa, ɗe jimiroo. Kono ene jogii jimɗi ɗi ngannduɗaa kañum kadi jimɗi deeyɗi, deeyɗi, deeyɗi no jimol leydi Senegaal ni. Fuɗɗorii ko pinal, kono noon joofiri ko fitina. Heewɓe noon kadi e Senegaalnaaɓe nganndaa jimol ngol waɗi ko doge nayi. Ko rogere nayaɓere nde to fitina nde heedi. Rogere adannde nde ko pine e ngootaango tan woni ɗoon. Rogere ɗimmere nde ko ɗoon jerfugol ɓiɗɗo leydi o heedi. E rogere tataɓere nde ko ɗoon ngootaango Afriknaaɓe keedi. Nden noon ina haani ɓiɗɗo leydi kala annda jimol bakkorgol muɗum, mbele waawa farnoraade ɗum. Tuma nde ayarara e muɗum weeyna darii dow, jimol ngol yima, yiito hoore muɗum, annda tigi kañum hoore muɗum, kañum woni ɗo.